Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande men hande. Bismillahi, on ji alluwal man nanɗon ɗo joni. Sen mbaɗi ndaniyenne on ji bindi ɗi mawni, sen mbaɗini ɗi gusto ay ngaren nder ɗo. Sa ƴeewi wonɗo ko 5 joni sen mbaɗi ndaniyenne ay ɗo wiyete ko a mawɗo. Ɗo so ɗiggi a serti e ko wiyete a mawɗo. Ay ɗo ko ɗum wiyete i mawɗo. Wona laade ko i mawɗo ni wayata. Wadde teskuyema wona ɗon no moƴƴi, ganda i mawɗo e la tokoso ene nandi. Ay ɗo ko ɗum ɗo wiyete e mawɗo. E mawɗo ko ni foti, ko jangete hen hewde, ɗo jangata mbawa ɗum certa hen. Ko jangete e o mawɗo ko ni foti, to ɗiggi a serti e o. Ɗo ko jangete e u mawɗo gasi. Hankadi ko jangete e masɗe Pular daɓɓe ɗe ko ni foti, mawɗe ɗe. Tokosal waɗa ni. Ay ɗo mbatta ni tokosal, ɗum woni a tokoso. Ɗum ɗo woni i tokoso. Ɗum ɗo woni e tokoso. Ɗum ɗo woni o tokoso. Ɗum ɗo woni u tokoso gasi. Ɗo ngara ɗo saɗa fooɗa mbaɗa a goto o fooɗani. Sa yiɗi fodde ɓeydi hen a goɗɗo wonta a. Ngara ɗo i goto o fooɗani. Sa yiɗi fodde ɓeydi hen i goɗɗo mbawa wiide i. Ay ɗo ko e goto o fooɗani. A yiɗi fodde ɓeydi hen e goɗɗo wona e. Ay ɗo ko o woni ɗo henne fooɗani. A yiɗi fodde ɓeydi hen goɗɗo mbiya o. Ayde ɗo fooɗani. Ko u goto o nani fooɗani. Ka jiɗɗo fodde ɓeydi hen goɗɗo wona fooɗi. Ko jangete e masɗe Pular ngal ɗo alluwal toppitoɗa jangangal mbawangal ngal yalti e majjere ma hankadi. Kala ñande namdeɗa masɗe Pular no foti wi ko 5 mawɗe, 5 tokose, 5 fodde. Fof sirni ko 5. Kono fof ko 5 wonɗon ko ha tan ganda no mawɗe ɗe bindirte so fooɗani. Ganda kadi so tokose ɗe no bindirte taw fooɗani. Ganda no foɗirte ari ardi. Ngal ɗo alluwal so ɗiggi hankadi a yalti e majjere muɗum. Joni noon oɗo numéro goto dokkumi on 221 oɗo 77 906 14 81. Ngara mbaɗa yaya ni. Li'o mbaɗamo ni. On saha jiya WhatsApp o. Sa saggi aɗa yiɗi saggitade saggere ma ko ɗo ndewata mbawa saggitade. Walla keso jiɗɗo nadde e jangde he ko ɗo rewata yiya WhatsApp o ara haala inde mum, yettode mum,
on saha habre no golle ɗe jarata wawa jokkade e majje. ɗum ɗo woni alluwal mon windande adinde nanɗon ƴetton ɗum jangon ɗum ha ɗigga wanjete ha ɗigga wanjete ha ɗigga. joni noon moɗon dani yenna jangen. ɗo woni a mawɗo ari ardi less ko ɗo wiyete a tokoso gasi ɗo wiyete a poɗɗo ko jangete a e hewde ko ɗo haaɗi. hankadi a andi a mawɗo, a andi a tokoso, a andi a poɗɗo, a serti e majjere a. hoto heño ƴettuɗo tan jangata ha ɗo ɗigga ganda a mawɗo, ganda a tokoso, ganda a poɗɗo. sa jangi ɗum ha ɗiggi ƴetta kuɗol ma e karne ma mbañirɗa a mawɗo o, mbañirɗa a tokoso o, mbañirɗa a poɗɗo o. hankadi wona a wawi ɗum jangude, hankadi a wawi ɗum windude. so ɗiggi noon garana ɗo mbiya i mawɗo ene nandi e laa tokoso kono ko masɗe janganmi wadde tawmami koye masɗe yo wiye i mawɗo, ɗo wiye i tokoso, ɗo wiye i poɗɗo. hankadi ko jangete e i a yalti hen majjere muɗum nani ɗo haaɗi ko i mawɗo woodi e i tokoso e i poɗɗo. ɗo so ɗiggi a yalti e majjere i hankadi. wadde janga i mawɗo, janga i tokoso, janga i poɗɗo. so ɗo gasi tan a wawi ɗum jangude eto noon wawde windude i mawɗo, eto wawde windude i tokoso, eto wawde windude i poɗɗo. sa jangi ɗum ha ɗiggi hankadi a wonti ganɗo i. so ɗiggi noon garana ɗo mbiya e mawɗo ko ni windirte, mbiya e tokoso ko ni windirte, mbiya e poɗɗo ko ni windirte. hankadi a andi e mawɗo, a andi e tokoso, a andi e poɗɗo. on saha noon binda ɗum aɗa winda aɗa haala. binda e o ha gayna mbiya ƴetta tokoso o binda mbiya e tokoso ko ni windirte, e tokoso ko ni windirte. aɗa haala aɗa yaada hen. so gasi mbiya e poɗɗo ko ni windirte, e poɗɗo ko ni windirte, e poɗɗo ko ni windirte. so ɗo ɗiggi hankadi a yalti e majjere hankadi e. so ɗo ɗiggi noon fuɗɗa arde e o ƴetta kadi o ma aɗa janga o mawɗo, aɗa janga o tokoso, aɗa janga o poɗɗo. ganda no o mawɗo windirte, ganda no o tokoso windirte, ganda no o poɗɗo windirte. hankadi a jangi o, a jangi o tokoso, a jangi o poɗɗo. on sahano ko jangata ko aɗa winda ɗum aɗa ƴeewa no winda wayi. o mawɗo, o tokoso, o poɗɗo. hankadi mbeɗa rewa hen, mbeɗa refta hen, mbeɗa winda ɗum hami anda ɗo mi andi o, mi andi o tokoso, mi andi o poɗɗo. ɗo woni o mawɗo, ɗo woni o tokoso, ɗo woni o poɗɗo. mi jangi mi wawi, mi wanjitima ɗiggi mi rangana jangude ɗo hankadi noon. mi janga o u mawɗo, u mawɗo, u tokoso, u tokoso, u tokoso, u tokoso ha ɗigga mi fuɗɗa wiide u poɗɗo, u poɗɗo, u poɗɗo. somi gayni mi ɓamta kadi u mawɗo, u tokoso, u poɗɗo. mbeɗa janga tan hami wawa jangde nde wiya u mawɗo, u tokoso, u poɗɗo. hami anda mi wawi mi adda kuɗelam e karnam mi wanjito u mawɗo, mi wanjito
u tokoso mi wanjito u podɗo hankadi mi gayni tan laawol gotol mi andi hankadi a mawɗo mi andi a tokoso mi andi a podɗo hankadi mi andi i mawɗo hankadi mi andi i tokoso hankadi mi andi i podɗo hankadi mi andi e podɗo hankadi mi andi e podɗo hankadi mi andi e podɗo ɗo ko e mawɗo ɗo ko e tokoso ɗo ko e podɗo hankadi mi andi ko wiyete o mawɗo mi andi o tokoso mi andi o podɗo hankadi mi andi u mawɗo hankadi mi andi u tokoso hankadi mi andi u podɗo somi nandoyama noon masɗe Pulaar no poti mi wiya mawɗe ɗe ko 5 tokose ɗe ko 5 ɗe pooɗani ɗe wo amma poɗɗe ɗe ne ko 5 gasi hankadi mi andino ɗe mbiyete somi namdama ɗe mi wiya ko 5 haaɗi ɗeɗe poti 5 haalmi nana mbiya a mawɗo i mawɗo e mawɗo o mawɗo o mawɗo joni noon sa wilami mbiya a mawɗo i mawɗo e mawɗo o mawɗo o mawɗo hankadi andi mawɗo ɗe no bindirte tokoso ɗe ngara mbiya a tokoso i tokoso e tokoso o tokoso u tokoso gasi a wawi garana polle ma mbiya a poɗɗo i poɗɗo e poɗɗo o poɗɗo u poɗɗo ɗum ɗo tan jangata ngal ɗo alluwal gotal hoto yawgal ngal ɗo so ɗiggi a serti e masɗe kala ko jangata ene winde maƴa naata hen alay sago kala ko mbawɗa windude maƴa naata hen ma woni a naati hen ma woni a naati hen ma woni i naati hen ma woni e naati hen ma woni o naati hen ma woni u naati hen ala ko bindata tawɗe ngala hen ma woni ko polle ma woni wasi fodde kodi noon koye haalama no kaalirta ni taskoro noon sa haali fooɗani oto food sa haali fooɗi food a haali siddani oto siddu a haali siddi siddu ɗum woni jangde ɗum noon heñare ala hen ɗo noon woni numéro moɗon mo ganduɗon so toon caggi oɗon ndewa hen ngam caggata ɗum walla keso jiɗɗo naatde e galle jangde he bisimilla makko ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko kala jiɗɗo jeeyede hen ngara bindoɗa naata duɗal to jangoya toon wo amma noon kala ko janga ene moftoye to YouTube to wayite noon ko so tawi majjirima ganda ɗo wonti keptoya windande ma wo amma nokku jangirɗo o on ko bange woni nokku jangirde ko bange nokku moftirde men ko YouTube to sa majjirama jahata wono jangguirde YouTube ne muusi wo amma ɗo noon janga gayna nanna ɗum e portable ma ñifa connexion ma gona e jangude kono sa yima jangguira ɗum YouTube ene muusi e crédit ma ɗum waɗi waɗa duɗal indira duɗal limto Pulaar alko dabɓe ɗe jangon limto ngo jangon hijjo ngo so gayni balɗoɗon ha mbaton windude mbato jangude ɗum noon ko jam jam jaraten hen eɗen janga aset eɗen janga altine eɗen janga alarba aset so jangi on mbawi alet wanjite altine jangon talata wanjite alarba jangon alhamisa aljuma on jangani
gona reftare ko jangano ko ɗigga ñalawma gartoyo kadi to on ɗiggini keɓon ko hisbi hankadi jaren jam jam mbasen heñade windande men goo nanɗon windande men goo nanɗon windande men goo nanɗon ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yayali kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañirɗon janngol ɗigga on mbawa noon ƴeewon baawɗo makkoɗon sara makko o holla on ngal ɗo alluwal janngol ngal mbaawon ngal koye jangde mbawirta o saha an jangowo aɗa janga hen ha mbawa aɗa janga hen no janginirte aɗa janga hen no ha mbawa an jangowo kadi jangora hen no janginirte saabu janginowo duumaki saha o yaha o maaya accuma ɗon ɗum noon nafoto gandal ngal wona ɗon heble wona ɗon kala nde aroɓe garoyto tawa ɗum ɗon ɗum saabi wattira daniyen mi walla on alkule ɗe jangen ɗe par alluwal ɗe mbawa moftade sarama so gasoyi noon naaten arde e masde oɗon kolle no masirte e sifa newiɗo keeriɗo jawɗo so timmoyi tan kala ko mbawmi windude on jangat on saha janggen julduɗe meɗen janggen tamamuye men janggen ko watte e julde eɗen jaaron haɗa Allah haaɗoy haɗa Allah haaɗi fonani ɗum noon wadde heñare ala hen yimmi ko janga hen famɗi heewi yo ɗiggu jinmi ko janga hen famɗi heewi yo ɗiggu jinmi ko janga hen famɗi heewi yo ɗiggu ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah yaya li nanɗon a jogi WhatsApp ma waɗ 00221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa linjiya WhatsApp o ngara kaala indema yettodema kaala ka jiɗɗo jangude so pular walla ko alkule Qur'an arab ngara kaala jiɗa wonde hen ngara janga ni foti sa ari min kalama serɗeji ɗi aɗi belma janga ɗi mbiyani jokka haajuma jango ɓe jokka haaju mumen wassalam